kape ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger kape keba application ma posma tekka kopreje pofta kape ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo a yobata tirade kalis hay mbudo a yobata mbele kape ko don haadi mbien ala so tawi ko automa jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda kape ene jogi ko ustantoma to bange nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger kape njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma. S'informer, c'est bien, mais informer, c'est encore mieux. Et c'est ce que nous faisons tout le temps. Amis chers téléspectateurs de la Piindi TV, on calmina mon jurami dañi tigi weltare huccide mon damin goyi wadde e kala saha hande nomi dañi tigi weltare kadi artuɗo woddude mon émission MIIN E MON on dit machallah émission MIIN E MON mo ganduɗa on jewnino ɗum waɗi noon lebbi ko émission waɗani kono noon wonano noon sago oɗon paama tan malandi on jewni kam min ɓuuri tout le temps e commentaire ɗi tout le temps noon e téléphone ji mon ɗum noon on jarama no fewi émission ari kono Piindi TV noon koko arde doole machallah on ji on ji o plateau ala waɗa émission ala yiya hoorema gooyi émission MIIN E MON machallah on ji o plateau e décor joɗo machallah ko Piindi TV waɗani mon ɗum émission MIIN E MON caggal guettini Allah joom bode bawde lamdo lambe e lamaɓe mon jomi hepande sa goto en juule ñanaɗo mum ɓurnade windere badji amnata bamno farmata bintu ya rasulullahi tokaram en natguel famin diniyade en downiɓe en ñaguimi duwawno hantini ɗi cikkuɓe kadi en kisniti kadi almudagal en calmini kadi bandiraɓe kala en calmini kadi jinnaɓe en calmini kadi dennagal liggotoɓe ɗo e Piindi TV hay ardiɓe kala hande émission men MIIN E MON noon tigui weltare noon wonani men e caméra o ko Abouba pullo jeeri wondide machallah musidɗo men frère amen hono Djiby Seydi Dian tigi ɗum ɗon machallah kam batta cadrage o ha yewɗo machallah ɗum noon enen gandi en mbayrindo no fewi jihen ƴeewa en aale faale janggal seeɗa garten enen jogui kadi surprise e ko ganduɗa ko woni émission enen jogui kadi ko ganduɗa ko woni koɗo mo ganduɗa machallah hewɓe jiɗino yiidemo émission MIIN E MON o ari noon gam addande men kadi ko heewi projet ji makko garen kadi ne tawno ko mbayrimi ɗo ko sukaɓe mbaɗi ɗo ko ganduɗa non classe uji ɗi ala réponse ɗum wona lawol par ce que fañi a wayri ɗo yimɓe ne mbaɗa classe hay goto jabata projet ji ɗi keewi no fewi min gartano hen joni inchallah jeehen ƴeewen janggal garten mbawen kadi wadde hommage e mo ganduɗa ko Baba Kana enen gandi kadi ko daraninoɗo no fewi ko ganduɗa ko woni milieu urbain o jeehen garten joni Merci beaucoup mes caméramans, machallah, golle mon jodi peewi enen gandi Abdoulaye Camara di Baba Kana ko neddo mo ganduda hande yimbe fo no keptinomi ko ganda ko woni hip hop leydi Sénégal darde mo ko kadi e wawde kadi no fewi ko watto ko machallah ruttibe jomi ko non e sanga manifestation ngaji benno do di juin 2023 o do gonado dum non en duwonomo to yihi do yo buranmo do ummi do ene gandi gillen ha joni madani émission MIIN E MON mi doni kadi famille mako fofu e dendagal kadi bandiraɓe mako e sehilaɓe mako waɓe ne Djibril e Galsen Djibril mi salminimo no fewi mon frère mi salmini dendagal kadi wondimmo ko kala en calmi kadi son frère son ami hono Dugudembe mo ganda waɗi mo rendre hommage inniri o mo ganda woni Baba Kana ɓiɗɗo sa woni tigui noon ƴewde ko wonno hakkude mabɓe kamɓe ɗiɗo e ko ganda ko woni noon ko jolfo wiyde ko kollere no wiyete en plat no Djiby sa anda Abou anda kam mi anda hol kalnogo goɗɗo te sam turbi ɗum mi rokkata mon 5 minutes kala turbi ɗum ko 5 minutes enda woni kollere ko ɗum mbiɗa ɗum noon ala probléme machallah ɗum noon en calmi Dugudembe en kadi
du woni famille baba kana fof yo Allah hokkuɓe kadi ne ɓe tinniri ko ɗum tan woni aduna ko suka kadi suka mo ganduɗa kadi ko suka dari noon no feewi kono ko ni tan woni aduna eɗen gandi guemowo machallah weeli no feewi sababude sukaɓe noon projet ji mabɓe politique kala saaha koye ligguey tigui ɓe goni yiyama noon bébé MC e kilima ko baɗɗo fayida honnoon ko ganduɗa ko woni yangue jinneji so wiyama yangue jinneji ndeysan mon jiiɗum après ko ganduɗa ko woni image uji ɗi on ji yangue jinneji kadi ko ganduɗa ko wonda originalité jeyetoɗe hen noon mais kadi parole aji ɗi e kala e saaha machallah en ji aussi bawshit kadi ko ganduɗa ko woni ko ganduɗa woni neɗɗo less e kadi projet ji kewɗi machallah bawshit on te dit bon continuation on voit aussi groupe Africa Soldier kamɓe kadi machallah ɓe mbi hay goto suusa haalde ɗum machallah eɗen gandi kamɓene kadi so tonsi kadi ɓe mbaɗa kadi golle payɗunde machallah kono kom ko ɓuuri ham e wonde marqué ko jeune bon frère qui se nomme Gatier noon wulni ha wuuli kono waji ɓe cikkumi a kaɓe hulɓe Gatier de onon ko woni probléme moon on kulano de nde noon gonani tappetaji de Gatier dillini haali ko wela waɗi ko wela kono on mbaɗani réagir pourquoi mi fawna moon son Gatier o garten keɗoɗen seeɗa wonɓe waɗi classe noon jehen garten hoɗo wiye noon mi arti mi jiiwi guewo waɗani e dara Gatier rapport non ko onon nani Abou on noddi Babs bi e authentique et absent joni noon namdotomi authentique a hulano de walla Babs bi a hulano de absent holto gonɗa ba nan noon mi acca moon après son walande on keeɗima son hoto kuule mbaɗi classe o wellata guewo nan ɗon ɗum noon en ji kadi authentique e projet makko machallah bon ça montre que waɗi men ene liggo no feewi ɓe jooɗaki caggal tan machallah avec son titraji makko badɗi fayde ar e ko ganduɗa ko woni ndanan machallah clipaji badɗi fayde badɗi kadi original no feewi on voit Babs oji aussi kadi e clipaji makko battidiɗɗi machallah kadi ko ganduɗa ko woni originalité ji tout machallah e récemment kadi concert aji ɓe mbaɗi to ganduɗa to woni to Mauritanie machallah avec non o mo ganda woni jeeba et tout machallah absent aussi actuellement nane tourné ji kewɗi no feewi sukaɓe dal non mbaɗa carte no feewi en ji kadi ko ganda ko woni kilima ko batniɗo o mawɗo amanta mere c'est ça en kadi en ji ko ganda ko woni force tranquille si on dit force tranquille non ko ganda ko woni Abda MC e Roi Hems eɗen gandi en mbaɗino émission e Abda MC no hollituno tigui noon kon koye Roi Hems ɓe mbaɗano séparé ene wayno noon ko ɗum ɓe mbaɗatno kadi ɗum ɓe mbaɗa tentintuno nde tawno noon mbaɗi ko ganda ko woni tourné e no ganda ko woni guure foutaji kewɗi machallah ɗum noon ene wayno Roi Hems kadi de retour kono ene keɓɗen Abda MC mo holto tigui noon waɗa préparé noon gam ruttade ɗum noon enen jogui yakar peut être ene mbawi hebdemo walla noon ko wawi hen wadde foof en mbawi wadde émission inchallah ko ɓoyata ɗum noon ko ɗum wonno kamin gaddanno moon hannde comme info e ko ganduɗa ko woni noon ɓe ganduɗa noon woni les rappeurs e darde ɓeɓe tigui ko ganduɗa ko noon woni noon liggueyaji ɓe goni e dow mum o saaha on vous dit du courage et on vous encourage et on vous dit aussi merci par ce que ɗum kadi no hokko yimɓe coften no feewi no tawno goto fen foof nana hetto banggue yo bang projet ji ɗi machallah on vous dit merci woɗɓe kadi eɗen mbiyano tan ko pat toon gaare yimɓe ne paɗa moon no feewi ɗum noon invité ko joni wonata inchallah ma ani min duttoto e Ali Fall min mbaɗa goɗɗo transaction tokoso tan garten mbawi noon yewde émission mais fat hade nden mi ƴeewa hooro no piidi a cikka ɗon kamin paɗa min paɗani de amin mbaɗa hen plateau ji kesi pour joni kono min mbamin ko dekte noon ko joni noon wiya piini noon dekete piini ko joni woni piini on jiiɗi florade
Piindi ko joni woni Piindi machallah min fof kam cefde Fulor to gonmi ɗo ko nandan Marimar machallah ɗum noon invité am joni wonata o ara waɗa kam rejoindre e plateau nde tawno ko suka kadi mo ganduɗa machallah ko watta kon wawi ɗum no fewi ko suka mo ganduɗa kadi omo heptina kadi ko watta ko mi anda noon taw ko rabo waɗata taw noon ko rague o watta voilà joni wonata inchallah mbawen bismade mi ko ganduɗa ko woni plateau men o innitirto ko Hamidou Sow tigi Hamidou bisimilla ma an woni Hamidou wallahi ar ballo seeɗa Hamidou way kono ni yidde ballim ala mi suwa haal tan a suwa haal suwa haal ɗum wayi takkulɗo mi wulanima de a wonano wajiɓe wattini ɓeyrude émission aɗa andi ndeysan wajiɓe kala garɗo émission MIIN E MON tan wonani koye holde no min kabini kono so ari émission MIIN E MON tan fuɗɗo waɗi ala wona hande de ɗiɗo jooɗimi ɗo wonnomo janggude mi pari gonɗaɓe janggude mi pari andi holi min mandi holko jangguɗa hen an no garduɗa hannde a weyri émission o kono aɗa arde doole hannde kadi vraiment Piindi TV no woniri hannde ni ko belamma yimɓe pop tigi kadi ko adi fof ko salminde bandiraɓe ɓe e salminde leñol fulɓe pop no potiri e salminde hilifaɓe diine e salminde gardiɗo télé o e yettude Allah fa Ndiaye an gadduɗomi ɗo ene o min noon indam ko Hamidou mboɗo yette Sow mais dillami koye fannu reggae musique mbaɗanmi tigi min gar hen eyyi ɗum noon ɓaade ko hen gonɗen ha yesso ko lawol tigi konko woni Hamidou Sow o jeeya koto ganduɗa to woni to Woɗɓere machallah Woɗɓere naɓe kala e koɓal salminama o fuɗɗi musique ko en 2005 o ɓuuri andirede ko Salndu Africa Salndu Africa quoi inde Salndu Africa eyyi no pamirta pulagu ne yaaji kadi kala ko mbaɗɗa e pulagu wawa tan ko yaadude kadi hannde enen artiste aji ɗi gueɗel gotel ɓerɗe men ɗe ene muusi seeɗa kono yaltugol Baba Kana aduna si babuno ko minen koddi kadi ko neɗɗo dariɗo yo Allah yurmomo yaafomo yo aljanna fil dow si jaɓɓomo kamɓe yaaɓe manifestation ɓe foof e clandestin o kadi ko duwna leydi ndi eyyi kono kam ko gorko dariɗo e nder aare sa yimi inniri hooram Salndu Africa wona min tan ko min goto jiiɗa kono estafo nende caggal doole lingu noon ko ndiyam doole fedde kadi ko dental ko leñol ngol suuɓi kam ardinimi kono base o nena Fuuta saabu ɗum ɓe mbi Pulaar wi dewri diwata ko dow kono hakkille mum woni ko leydi kala ko mbawɗen dañde ɗo norten tan ko leydi men Fuuta abiyasuji ɗi gonɗo kono ɓerɗe men e yidde men fof ko Fuuta kadi mbasoɗen leñol ngol sa waɗi costume kala ko mbawɗa hannde e culture ma haal Pulaar sa haali pulagu ngu rek ne wuure men kadi pulagu ne yaaji sa woni pullo kadi ko fierté mawɗo ɗum noon ko yettere Allah ha yesso ko lawol holko addi inde Salndu Africa pourquoi mbaɗa ɗon choisir wiide Salndu e holko woni Salndu Salndu kala ɓi Fuutanke ne andi Salndu caali so ala calɗi wawa darade huɓere so ala fondation wawa darade ɗum woni Salndu so tawi calɗi pawama pale ɗe pawama care ɗe pawama kala cakkiɗen ma wi alhamdulillahi rabbil alamina huɓere kadi so mahama ha paari jogui ɗum ko calɗi woni fondation o ken ɓiɓɓe Afrique naɓe suuɓa noon wiya Salndu Africa kono en gona goto ken équipe eyyi sa ari anniversaire ma andu wona Woɗɓere tan sa ari anniversaire ma andu tigi sikko noon Woɗɓere noon woni toon ko Djiby Sala eyyi Djiby Sall ko grand men woni toon jimowo tan machallah ene heewi woɓɓe neno pulagu raɓe nen ɗon c'est vrai bebbe eɓsi kadi ko diwan amen je vois e kala respect artiste aji kewɗe hande kala wuuro mo jaaɗa a tawa ɗon artiste aji mum heddi enen foof jaggodiren enen jiiɗi yumo e Baba kadi kala mo Allah nawi yo farnor leñol ngol heddiɓe kadi ñamtina éducation moƴƴo eyyi mbete Salndu ko a baɗɗo ka jangguɗo Pulaar par ce que mala nana parfois e musique aji ma sala yima bon way kono ko konngui ɗi pirtata ala firta mais ala fof ɗum konngui Pulaar labde eyyi ko noon tan ene woodi deftere mulɗum ko ceerno boy o jeeya ko Woɗɓere ene wiye siftide sifaji saabu ɗum parole mo haali foof won suwaɓe général lesso anda ko firtata so tawi a ƴetti hen ol konngudi comme genre kalfinaɗo muñ haqil ndena ko kalfuɗa ñammin yurmo ren harto guiɗali moƴƴani ma gona pullo tigui paama ko haallaji ɗi jahata
ɗum noon ɓaade ɗin konngol ɗen ngoodi ene wayno kadi jibinande men wonɗuɓe yiɓɓe pulaagu ko ɓen min mbawa neldude ɗiɗo haalaji mbawa naftorade pour janngo e janngo mbawa yidde pulaagu ngu wuura. mais Sandou sen ƴeewi puɗɗiɗa ko musique en 2005 mais guileten ha joni min somala ɓiyero e puɗɗiɗo 2005 Sandou a wona cukalila Sandou ka pa ala wona pa Sandou min 2005 to mi fuɗɗaki janngude ko sa min de kom cukalel so poko leñol ari min dawata ko séréji min jogui ala poko leñol na ndera joni Sandou 2005 ha joni album goto mbaɗɗa gonga te noon tahani kadi yimɓe annduwa no fewi holko saabi ɗum eyi aɗa andi musique neɗɗo foof essence mum kala ko neɗɗo dañi aduna oto wonmo critique oto won haaside makko so tawi jomum yalti ko ɓi pullo kadi ko ɓi afrique naji aɗa foti weltade heddi noon dokke ɗe ko Allah fecciri noon neɗɗo ene leela yalta ene yalta kadi yaawa fof minen ndendi laawol gadiɗo yaltude o e minen sakkiriɓe yaltude ɓe adiɓe men minen fof ndendi laawol jolde e laana ko jofode ren woni solution o album gongo caggal album gongo holko mbattuɗa ɗo kadi ko yimɓeɓe mbatta haqqille eyyi mboɗo jogui festival kala année mboɗo waɗa ɗum to Woda Bere ɗo mais wona Woda Bere tan ene waɗi Matam naɓe ene waɗi Mauritanie naɓe kamɓe foof min dendata waɗi Cempeng naɓe ene waɗi Hunare naɓe waɗi Kanel naɓe min dendata to Woda Bere ɗo alarba oɗo ni ɓe poti joɗade toon ɓe taaƴe réunion ngo kala année homin mbaɗa festival e nder festival o noon sa ari aɗa yiiɗi hen gueɗe pulaw saabu ɗum wona musique o tan e waɗi théâtre e waɗi cosaan ɓe ko waɗɗotoɓe pucci wonko kalanmi tan aɗa wawi wiide ko commentaire kono ar fawa hen guire ma ko yeeso ha lawol a waɗi kam invité ar nder gonɗa e cameraman uji fof kadi mbaɗama invité inchallah mais ɓe gar Sandou holko nannuma e musique nannimi musique ko yidde e kiram leñolam sabu ɗum won ƴettuɓe nden tawuje ɗe ɓenni ko ñañoji wonno Samba Diop Lele en ɓenni Baba Malen gari mbaɗi ko mbaɗatno Abou Djoubani Ousmane Hammadi en soit ɓe kadi gari mon fof ƴetti rap minen min cuuɓi reggae sa ƴeewi Bob Marley waɗata ko reggae anglais pulaagu hannde aɗa wawi ɗanndirade ɗemgal gotal pulaagu kala to garɗa e nder Afrique walla nder monde a tawa ɗon pullo sa waɗi reggae e nder ɗemgal pulaagu a dañat doole a waɗat suude janngo e janngo onon son jeehi ma woɓɓe mbawa ñemtinde on e goɗɗo ene wiye Natisa e Robel Abtou on ko Matam najo ɓen fof minen ndendi saaha kañumne ko reggae dillata pourquoi mbaɗɗa choisir wadde reggae pour wallude leñol ngol e yiddam sabu no gommi cuhlel nde mboɗo yiɗi Bob Marley ndeysan mawnirmi ɗum noon hen rassaji maɗi ɗi ɓooyiɗi eyi ande ka mbarodi eyi cuuɗiɗi ka mbarodi ka mbarodi sabu ɗum wona mbarodi susa même de ras sabu ɗum ras holko haalata ko heewi ene fira ko heewi holko fiyata sabu ras itta koye mbarodi sa nani dia ras fora vert zone rouge sabu ɗum mbarodi ndi ene suusi sofeji mbarodi ɗi hen ras itta ras kadi fenata ñoha ha yiɗa haala jananka sa nani rasa tan ko gomɗa ko goɗɗo gonɗi sa waɗi rasa ñora woni rasa ma réalité o kala ko haalanma fa jay ko noon woodi o fenata ɗum tagi noon min cuuɓi ɗum min ƴeewi kadi pulaagu ngu sabu ɗum ko diine jogui ɗen eɗen jogui sériyaji men so waɗama reggae musique waɗama suude affaire o foof naftan leñol ngol minen sabu ɗum ko pulaagu woni foof amen kono sen paami ko Bob Marley kettoɗoɗa ɗum waɗima inspiré haala waɗa rap ala waɗa ko ganduɗa ko woni reggae parfois enen jeeyi concert aji ma sukaɓe nana guura reggae o no feewi so tawi ala woni ko ganduɗa ko woni sur scène min ƴeewɗo vidéo goto o vidéo ko mane wonno o ɓooyani ko ɗo e Dakar sabu ɗum ko anniversaire Iba men kañumne ko balluɗo pulaagu ngu no feewi kala ane ne jogui anniversaire mum ko Thiaroye wanno ɓooyani no feewi ko invité mi minen artisaji minen gari min mbaɗi men gueɗalam sabu ɗum musique ko gueeƴ ko ɗanndugal dow asaman ɗanndugal dow asaman hay goto ɗoftatama wan yarata hoorema kala ko dañƴa ƴetta so tawi noon a waɗi création ma aɗa ɗanno jiɗɗa tan ko duwaw Allah renma mbawa hebde ko jiɗɗa ko musique ko noon wayi machallah en di sukaɓe mbaɗi apprécié no feewi bon reggae o ene wayno aɓe jiɗi ɗum no feewi no feewi Iba men son frère on ami en mbaɗimo gros coucou en calminimo kadi no feewi darde makko kadi no fayɗini no feewi machallah holko min mbawi fadde e projet ji ma eyyi i temps uji won mixé momin goni won projet ji momin goni heddi yaarude jaam hatta yittoyade kono ɗi temps uji min e studio won projet ji momin goni so jalti kadi ma leñol ngol naftoro ɗum no feewi kadi kamɓe fuutankoɓe ko ɓena daari pour wadde festival kala ane pulaagu ngu kadi sabu hande réseau Matam ala ko dañƴen so wona culture men
leƴƴi daɗodir koye culture fandiayi kala leñol ɓurgol wulde culture kangol ɓurata hewde haqqe maggol hande pulagu ne yooɗi ene heftina e aduna he oto bersinɗen koye men hay sa waɗi kosim oto hertoade pulagu a yiyat halpureɓe ɗiɗen ene jaada kalata ko wolof ɗum ko wolofoɓe ballata nane kala ɗemɗe kono no jejjire ɗemgal mum tigi ɗum tan mbasoromi leñol ko mbaɗa hakkude bandiraɓe min ƴeewa talent to hetti e to tolni ala to aɗo de mi aɗa ɗo par souci ye rasaforay baba kana warama ndeysan mi anda fof fi holɗum baba kana warama min kulli nafsin zaikatim mawti fittano wurdu fof ko mayondu baba kana warama haggillaji yimɓe fof jowitima yo allah yurmo yaafo baba kana yo aljanna firdowsi won jatigue makko fandiayi sunare baba kana bojji cojjani e comcol yo aljanna firdowsi won jatigue baba kana duniya ko meeɗi yettate ko nati mo wuri nafani so mayi wayatake duniya ko seeɗe ndeysaan ɗon tigi pulaar wiyete ko golle jetti guurɗo woyi mayɗo ɗum noon enen duwonomo to woni ɗo yo ɓuranmo to ummi ɗo relation ma e baba kane eyyi baba ko moƴƴo si babul minen koddi to leegal ñaaritel hoɗum min gonmi ko gara Dakar kadi studio makko woni hen ko miñamen wiya kaw ceerno ko cempegnajo ko famille BBMC en kala no garɗa e makko premier neɗɗo ar won sa woni artiste ko adi foof liggo kanko liggoro aslem o dawata so arti o arte studio makko o continue so tawi ka ñemtinteɗo jam ka référence leñol toujours liggo fansaji ma ƴiya mbawa ñemtindema janggo kanko jontaɗo kadi mo yiiɗi leñol ngol omo yiiɗi arde ɓaɗon jomum ne yiiɗi arde ne yiiɗi leñol ngol ko ñamtinte janggo yo gollo tan ko moƴƴi ndeysan ɗum noon woni kadi nemin mbiyatno ni kadi e kala saaha kono kadi noysan mo ma fille adoré jaari machallah mo ganduɗa kele saaha na waɗanno incité à ce que mi waɗa invité baba kana omo jeeyano ko ganduɗa ko woni agenda émission MIIN E MON kono ko noon tan Allah hoddiri ne puɗɗirɗa musique est ce que c'était facile avec famille o jinnaɓe foof no weeɓani weeɓani en tant que hande sa woni musicien e nder fulɓe enen ganduɗen hande yo jomum janggu rek so janggi heeɓi won nokku jobdi ndi wawa yoɓe ɗon leƴƴi noon wawa yatta wala artiste aji no puɗɗiromi départ muusi famille am foof wela saabu mbi ko leñol he ala jimowo min fotani wonde jimowo kono leñol babam jibi sal ko jimowo leñol nenam noon ala jimowo hande noon kala belaɗo yimat studio ji keewi yimɓe kadi ne jiiɗi ɗum kadi yettere Allah fuutankoɓe ko yontaɓe sa waɗi organisé kamɓe fof ɓe jaggat départ muusi probléme famille o kono sakkere ɓe gandi ko yiddam ɓe goppidiyam hen kadi aɗa wawi wonde artiste oto yar oto mandil oto wujju ko adi foof ko needi e respect ete kala neɗɗo teddina ɗum si babun ko yimata he ko yimɓe he kala kettiɗomo no mbaɗa ko noon o ñemtinirtuma enen hande nenɗo mais hande so jomum yiiɗi ñemtinde Fandiaye no Fandiaye wayni ko noon tan nafata yo Allah wallu Fandiaye taw no wayi no feewi ñemtine no feewi ken darodde leñol ngol ɗum no mbaɗa ken darodde a meeɗa fiyede sababune musique min mi dañi hen probléme haɗama hirtade kam haɗama hirtade walla mi yaha concert aji koyɗe mbiɗa yaade concert pakko leñol nganno min jettimi tawi concert o waɗi kadi min kirtaki min jettimi kala mimo mi jiɗi jouide mais Allah waɗi hen min suyaɓe kono no weeri nde min monti wallahi kadi murtan naɓe non maire o yalti aduno koye goggo am gondumi koye goggiraɓam gondumi kadi vraiment famille am minen fof min mbaɗi suude artiste aji murtannaɓe kadi mboɗo waɗaɓe félicitation koɓe jambareɓe artiste aji kadi Sénégal enen fof pulaw mbuyo yatan ɗum tan ñaguiɗen waɓe kadi no Gata Fall on kañum nene jaggue culture no fewi réseau Matam woni e Abou Salen foof ko estaf min jeeya yimɓe walluɓemi wona min gorko min jiiɗa ɗo kono sa ari toon Fandiaye ma andu konngol ñaƴata koye hunumo jomum ndeysan tigui holko ɓeydata ko ganduɗa ko woni haade nden kokka men seeɗa so tawi en jogui instrument ko ganduɗa ko woni reggae mbawa hokkude min hen seeɗa e jibima walla ƴeewa kadi ko mbaɗa hokkude men seeɗa haade min baynade tawno temps o gassi d' accord tigui ƴeewen heɗade son ma goto mo ganduɗa
a waɗi hen hommage ni omo ganduɗa woni Harouna Dia Harouna Moussa Dia ɓannum Daouda gonga kadi min kadi mboɗo jogui e mabɓe gueɗal saabu ɗum mamam jibin nena mi jeeya ko boosiyaɓe ndeysan wiyete ko miñel coyi sibabule somi ari ɗo e gaddugol kadi Abou Diop ko tinnodire rek ligguey kala ko waɗa suude yimɓe liggodiri tan ma Allah nawa ɗum yeeso tigi ko weltade ndeysan haala yo few ha haala yo few te laaɓa tan gonga wela yurmino sifo findino jirwo jilɓaani so konngol welaani nanaaki yurmaani gonɗaani eydi nabbiiɗo taw hettiiɓe paamaani meedi moƴƴiri ko nene paƴa sino conseil wono memaɗa nan paaɗi ndeysan wurota ko wona neɗɗo saɗa jogii wallu miskineɓe moƴƴiri ko nene dépense ko baaba raddata neɗɗo mo yurmota ko wona neɗɗo saɗa jogii wallu miskineɓe nde windi masi haqqille satima ɗemngal wiye ko feewi nanni laawi jilɓaani mbimi ko pulaar laaɓɗo ceer fawme dalillaji hettiɗo ha faami fof ma andu jilɓaani ɓeɗi moƴƴiri ko nene dépasse ko baaba raddata neɗɗo mo yurmota ko wona neɗɗo jogi wallu miskineɓe moƴƴiri ko nene dépasse ko baaba raddata neɗɗo mo yurmota ko wona neɗɗo saɗa jogii wallu miskineɓe falja neɗɗo mo yurmota wona neɗɗo feew te laaɓa tan gonga wela yurmino findina rewo jilɓaani so konngol welaani nanaaki yurmaani gonɗaani eybi nabbiiɗo taw hettiiɓe paamaani nde windi masi haqqille saatima wi ko feewi nanni laaɓi jilɓaani pulaar laaɓɗo ceer fawme dalillaji hettiɗo ha faami fof ma anndu jilɓaani machallah moƴƴiri ko ñaani dépense ko baaba raddata tigi ta ko wonani machallah machallah ɗo ko message tigi belliɗa ɗo mbiɗa ko neeɗi moƴƴiri ko nene dépasse ko baba raddata ɗum noon te ko ɗum yimɓe wurta e galleji ɗi babiraɓe ñande fof so fini nana doga nana jiiloyo ko gadde e galle kono yummiraɓe machallah jooɗani joni ha yummiraɓe ne jiilo dépense machallah a finan dawa nene fine jogo ko ganduɗa ko woni pan mum yaha marché poisson walla yaha nokku goɗɗo kadi rewɓe ko yonta ko ganduɗa ko woni ɓesgu kadi na reena kadi ko ganduɗa ko ene woni kadi na waɗade kadi nini baddi fayde kadi e sukaɓe noen duwonoɓe kadi yo duusa ɓooy kono kadi a wi kadi dañɗo mo yurmata ko wona neɗɗo eyyi ko adi foof teɗen mbi ɗum hande jogoɗa kadi mo ganduɗa hande na wawi walludema wallatama ɗum aussi ko message mo ganduɗa machallah babiraɓeɓe kadi ko moƴƴuɓe mais rewɓe kadi ko yontaɓe sibabude ene daari ene nehi ɓesguji ɗi ene jangguina ene kadi suhaɓeɓe mbaɗa terne yummiraɓe vraiment ko yontaɓe kadi fa jaymi haalanma neɗɗo so Allah rokkima e jowdi ko seeɗa jeyɗa hen tout le temps wallu famɗuɓe doole jurmoɗa miskineɓe balla al yatimeɓe Allah kala ko tagui aduna waɗi ko gueɗe ɗiɗi waɗi debbo waɗi gorko waɗi dañal waɗi basal ɓaade Allah hokkima jowdi he ƴeew famɗuɓe doole guitta e jowdi he dokkaɓe kamɓene janggo e janggo soɓe dañoyi ɓe mbawa wallude koɓe gandi koɓe wallanoɓe dañɓe kadi toujours yoɓe jeccir e wonɓe caggal mabɓe mo ngalaɓe kadi oto neɗɗo dañ tan gona haaside mum tout le temps dow tan yo Allah rokkuma ko dañi ko daña ɗum anden ha mbawa naftude hen miskineɓe leñol men ne heewi alɗuɓe eɗen keewi anduɓe eɗen keewi jagguɓe sen mbaɗi suude en jaggodiri fa jaay kala ko jiɗɗen en keɓat kadi ɗum ɗo hande ko yetere Allah daraɗo ɗo eɗen kaala pulaar ɗum ko yetere Allah saabu ɗum lobbal fal meeɗi haalde pulaar assemblé wonti probléme mais hande pulaagu ne tiiɗi ar sa yiɗi minen kam min kulani komin yarlitiɓe woni solidarité amen tan pulaagu yo dat e nder mission amen min timmina ɗum ha timma ɗum woni darda men tigi holko ngol no maynorɗa bandiraɓe gudden émission gasi salno
eyyi mi weltima kadi yettude Allah e yettudema sabu ɗum ko an nannimi ɗo e galle he gewiddami teddugal e needi kadi fa jey ka dame de fer sabu ɗum woni nen dame de fer ko ɓernde lamde cameraman uji ɗi kadi ko yontaɓe gari jaggi hen e télévision o ñaganaɗomi yo ɓuur téléji ɗi pop ha wonta ko heewi taw kala réseau mo jaaɗa taw télé mon nen ɗon jibina ko heewi e wasade génération lees o yoɓe tinno e jinnaɓe mabɓe gen sangara simme ɗum watta neɗɗo rassa ɗum watta neɗɗo rapport kadi tinno tan goma ko gomɗa ko tinnoɗa e hoore ma tinnoɗa e jinnaɓe ma tigi merci beaucoup Saldo mi ma jarama no fewi darde ma kadi waɗi fayida en calmini kadi machallah dennangal ɓe ganduɗa no mbatta haqqille no fewi émission MIIN E MON je dis merci beaucoup saabu noon ɗum weeɓani kadi wadde déplace kadi ha to nokkuma arde kadi émission MIIN E MON ko mbimi ko tan ko onon jiiɗi émission MIIN E MON tawne kala sa kala mo waɗaka invité émission MIIN E MON tan sikkata ko machallah waɗaka invité émission mawɗo ko onon mbaɗi émission mo ɗum noon a jarama no fewi ane bandiraɓe kala mi salmini kadi murtaninaɓe kala e kuuɓal mi salmini kadi famille am famille Aissata Mouda mi salmini famille Mama Demba Diallo tubaɗo wonde kala on calminama on juurama on beltanama kadi no hannirte ni en calmini mardanaɓe kala e kuuɓal on mbiyama joom Allah kisal wone moon feddam mardanaɓe onon fof on calminama Bara Siddel mi wona e guiƴe ha onon fof mi salminimon mi juurimon no fewi en calmini joom HD on woni Harouna Dia bandum Amadou Seydi Dia gorko mo belel urgel wala no amoto wocci mi salmini mi juurimama kala ma ɓornaki jesner walla basin joɗɗo tan HD yoɗade ne tawno machallah ko watta ko e ko yeeta ko qualité no fewi Harouna Dia mi salminima no fewi mi juurimamo e kala so hatta julle makko e yam meeɗa iwde ɗum noon en duwonomo juutde balɗe e cellal omon ɗon to marché 5e kala jiɗɗo ko basin joɗɗo cuuɓ HD cotonat voile wutte joɗɗo tan yo yaato Harouna Dia bandum Amadou en calmini kadi PK12 naɓe kala e kuuɓal omo ganduɗa noon woni fedde jokkere endam PK12 nenam wi salminimon juurimon weltinimon no fewi ni wonno joni émission ko nenam jeerim abou nenam addata ko yimɓe mo wiya yettanam ɓeɗo ɗum ko émission o tan waɗi fedde PK12 e gardugol nenam Mariam Sall e omo ganduɗa woni Aissata Silla nenam wi onon kala o yettimon o jarnimon wala jobrimon Allah jogui jobri Allah yoɓ mon ɗum noon on jarama no fewi o salmini kadi dendagal fedde wonɓe to ɓe foof Coumba Mamma en Coumba Mamma en e Aissata Dieye en fedde ɗe foof o wi o jarnimon no fewi an koko toɓata dahi air belɗo noon ara machallah ɗum noon merci beaucoup on jarama no fewi wiide moon émission goɗɗo ko ɓoyata so wiɗi jomiraɗo jaam hirnage e funnage e rewe e worga merci beaucoup mi salmini mon frère mon ami on woni Samba Fall Samba moƴƴo bammen Badjel Fall machallah Samba e jaam Allah kisawne mam koko sama danan mbawi noon Samba yalno so jamma yagga ɗum noon tatamo rendez-vous ko ɓoyata so wiɗi jomiraɗo émission MIIN E MON wonno e caméra o ko Djiby Dieng e Abouba hande ko ni galtitumi émission mi holla mon akam badde jongoma merci beaucoup KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa télécharger KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa jobirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuuɓal wat télécharger KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma